kaw wallahi mbeɗa waali hanki jamma mi du'aki ko mbaltat mi mbo aduna mbalmi ko jamma cofelan kalu bam haɗa indi o jamalamba mbadduɗon mi yew tan ngal teddugal ngal gaccumi wura tan ha mi fota walde ɗi duusuji ha ko duus mbalmi de duus jamma o juute am toro ko saabi ɗum ɓesdata ngel koɓoyel gongel dow ho ngel tiimi amen mi anda ka kilifi mi anda ka kala kilimo ɓesdemba ha kardia kam o fof korimi toon de mbeɗa signa geɓ ha keɓoymi duus ko toon mbattinmi mbaali la ilaha illallah guete noon kersata guete wonko ƴeewmi sonano ɗum mami waɗ ɗum ko boni ha yero waɗ ɗum deƴƴu wona joni o jippo rewɗomo dawa deƴƴu ala Abdoul deƴƴu haala ma e deƴƴu yo bonjour yero ça va mi waɗa min dawɗa quoi arga e hatma dawde mboɗo sohluma han mbimi hatma dawde mboɗo sohluma ƴettu siiso gara gay min komi tardude de par ce que client nam ɓe nan fadami komi tardude de wonmo tottunomi panuji e cyclaire uji e ɗum ɗoji mbimi ka tardude yo a tardani mbimi ko ya ƴettuto 6 gara joɗɗa mboɗo sohluma ƴettuto 6 mbimi gara joɗɗa wat ko yawi ƴettuto 6 gara joɗɗa mboɗo sohluma yero an kam yero an est ce que ɗe selli an haqqille ma est ce que nan ɗo an ko mbaɗɗa ko no mbawiruɗa ɗum holko mbaɗmi o ya wondemo ko nder suudu ƴetta kilimo ɓeyɗa ɗum ho ronko lelade omo haalde ma ya ustu kilimo caloɗa o ruttuno yaade omo waala e duusuji ɗum ene foti wonde an min noon gorko penowo noon welani mi dal e mbimi ko deƴƴu ala gorko holko tira ferme way deƴƴu an est ce que ça va an yero neɗɗo ko ma jogo haqqille koɗo ko ma teddine bisme an noon wonko mankuɗa famde ay Abdoul oɗo momi andina hande ka andama ay yummum Yasin e Abdoul jiiɗi yumme baba Abdoul ko kawmum Yasin te jottorɗa noon gueɗel aɗani kam aduna jutta mukk ha Yasin wiyama Abdoul yaltu gallo walla min miyama yo yaltu gallo te an wona majjere ma aɗa andi an e hoorema Yasin huccita e ma wima yero yaltu gallo walla min mi huccidema mi wima yo yaltu gallo neɗɗo noon ene foti jogade haqqille ganda noon ay galle o an e mo ko pottiɗo même pied d'égalité hay hunde a ɓuuranima e galle he ay suudu ndu ganduɗa kadi ko an e mo ko poti e suudu he ko waɗi hanki ko noon yoddakko c'est la première fois et c'est la dernière fois wurminanto anani kalmi ko anani haala ka ko ɗum mbawmi haalde ko min tan haaldata waaju ngu ko min tan onon ɓiɗo foof jeeyi waaju ngu e pourquoi noon kanko haaldatama e waaju ngu ko kalantuma mi haali ɗum maintenant ça suffit ça suffit pourquoi an mi haalnima tan pourquoi an daratama ɗum kam wora wattu so watti haalnama mo waɗi hen kuugal haɗa andi wallahi kaw sika yittew tan waɗa ka maayi sindo wonano hande guete mon te ayi festival mondial de guerre négar min ɓuuri ɗumen hewde probléme teranga mo mbaɗanɗonmi o ko ɗum ɓalum ƴewanmi mbeɗa hersi guite mon sonano ɗum hanki haɗanmi walata fofde duusuji yo Allah herse taw ko ɗon ɗani mi yiiɗa addude bruit e nder galle he kono aɗa andi o hay tan mbimami kirdolam tan heƴani makko kono noon hunde fo neɗɗo fo wonmo hersirte sonano ɗum mami waɗ ɗum ko boni o yi kam ɗo mbeɗa famɗi doole ni on fonda min komi jarani wartir haqqille ma jarani jarani ƴeew jarani ƴeew ummo jokko e dawol ma ummo an jokko e dawol ma an jooɗo a suwa wawde dawde jooɗo Abdoul jokko e golle ma anani jokko e galle ma wona ya ƴeew ɗum tan de eyyi jokko golle ma kay moƴƴi
baɗo woni wañe an kam hannde a heeri de a yidde wallahi daral kewi buukanti tan haɗa faham kono jamɓoɗe keƴɗa kam jamɓal hande de yim woto hoɓe noddima anne bonni ɓernam nde fof ɓottilam toddel ɓaale yen hogel majji toon anne guete garatmi nde tan ngel daña toddel ɓale ko garta ɗo ko wallahi ɗum kay ko toko sa goppumi ko hogel musna kay kono ala probléme hono tomanci wajib ma ɓe gujji ɗum ko noon tan kamɓe noon mbaɗata sika holliri tan ɓe jomum nana Dakar ɓoƴƴa nin ko yen jeeyi ko noon tan ɓeɗa andi ko ngel jeeyi ngel tan aɓe jeeyi kono jamɓolo woni toon jamɓolo barikalla hande ha mi defti hirande joni garɗa ƴeew hande eko defɗa hirani hande ko guertoɗe defmi guertoɗe wadde mi ala ɗo bottari han mbimi bottari hande defnomi ko suppu kanje la kono aɗa andi a wawa wottari joni waɗi seesi suppu kanje ala wendam suppu kanje mbara nokki en a nokki taw kaw mi nokki kay kono an suppu kanje ko mbarodam eko mbaddatmi guertoɗe rendez-vous amba tan kanje diwtiro ko less wonata wima tawam less dow o noon kam ko kanje ɗe goni toon comme min mi ñifa gasa mo gila guertoɗem ɗe cumani kam an min kaw an affaire la ilaha illallah a wata guese ngal min ɗum kam mbaroda wona aɗa andi sa ñaami suppu kanje a hirtotako palateje sappo jeeɗi sika addi e suppu kanje mbeɗa sohla min ko ɗum woni mbaroydam ayi karab noon kam ko watte ko dow karab nani hen eyyi jinkom noon ko wini ko kosi mbimama kala ko miijiɗa gambas paañ fof nani hen ala wendam ay guertoɗe ma kesoyoɗe keɓoye ladde ayi oɗo tapal marché ko ɗo joɗotumi gaddanami suppu kanje mbarodam mi waɗa marché addanami ɗum waddani ko suppu kanje ode allah ɓiɗa guertoɗe ma mbimi ka kees la ilaha illallah o kawam de fija kawam de hande guertoɗe ko mbiɗo yo fa to hande ko suppu kanje o fadi wata leere noon eyyi joni dara mi arana abdanma suppu kanje ma ñaama feere ha diwtiro yombo takmo heede dow ala ɗum kay yo ɓernama nelo Waaleykum salam. Ceerno Yero. No mbaɗɗa selli? wona ko Abdoul de eyyi ko Abdoul eyyi. yettode Ba. a jeppima kono so ndu waɗi débordasde elle mbalis No hani noon ɓayde dawɗen ko gila sobbude subaka ha mutal nangue. No hani noon ndu ñalle ko ndu yiyani hendu. ay kono elle dawaɗi walata ɗo Ala. Ana fewnta haala ma ko hon woni rawandu mate ko an woni rawandu. hendu ndu kadi welani a etoto ndu welnu noon wadde Andi o bon looɓo looɓo luuɓi waɗi hen lati ɓura nan o jool Allah muslame o hol cofde 16 anglais o homo 16 anglais 16 anglais oɗo hol cofde hen anne haɗa andi ko woni an haɗa heewi ɓoƴɓoƴ noon woto waram coowaye an gila jippiɗa joni haɗa en haala tan haɗa haala tan eko woni 16 anglais ala ayi oɗo tuwale sa yeeƴi yalti ha pari a ñoƴƴat bouton gonɗo dow o waɗi gurru ndiyam dam nawa ko woni don ko so taw kadi ko coofe koma ñoƴƴa a sofata tan goppa ɗum ɗon eyyi ɗum kam sa yalti ɗon en nanodira saabu min ɗi duusuji mi wona gowɗo ɗi waka degga yallah ɗi mbayimi tan kono simme wayni waliyaɓe wallahi mi ala ko gandumi heeɗi saabu min duusujam dow kam ko cahngol haɓaljol duusam fuɗɗori ko ɗo haɗa Allah haƴni fof keɓmi fof mi soppinoto tan sayarno wefo ay don bonneɗa ko hadde don wadde par ce que diɗo duusi il faut que ñoƴƴa bouton gonɗo dow to a ɓoɗamo ɓoɗɗamo sa ɓoddimo woɗa kurru jiya nawa ko wonno ɗon ko kala ko wonno mbalis eyyi kono wona ni no adda hendu moƴƴi ko ɗum kay sa haalni kam tan ñande wonde mami waɗ ala wona sa haalni kam wona sa haalni kam on ko ganduɗa fewani wa yaa duus tan atte noon mbaɗa ko feewi ko nan o collori elle puccu coofat kam mande hay kaye puccu rentoto ɗum
e tawe onon kaya ande kam haɗa jogui ko ɓoƴƴuɗa saabu guela ndiyan haɗani haaya para en ɗum fo ɗum yalti koma eske iya kaw mbaɗɗa fini jam tan mawɗum ni hande ko ni pinirɗa mbara hastima ɗa mi hastima ha mi haari wallahi ko heddi kay yo Allah waɗi hen barke amina wallahi alhamdulillahi min noon ponɗam noon ɓoccoɗe koko goroteɗɗe tan holle gurrete goroteɗɗe tan ɓurnomi wowde eyyi woni pusteɗɗe tan mbaɗe nder tan hunde wurwe kaw annene kadi mi wima kadi yaade oɗo ko sur le plat a fusat tan fewna ha few an ɗe kay koɗe ɗeppi ayi koɗe ɗeppi ɗe gari tan ɗe tafe palate Allah ne seedi ɗum kam mbeɗayni hande kam ñalawma o mi a tan mbeɗa ɓesdora ndiyam kadi attaya mamɓe kadi jogori jogade ma wallahi tan jogomi hakkille paddamo noon ɓoto jooɗo toon kadi ha jamma gartaɗo renamɗo bottare ala probléme hande komi paddamo bottare ayno mami yewde moƴƴiri tan mami ar joni joni eyyi mami fade ñallen jam eyyi an kabar naar wi feggeyi kaw kadi min komi jommil an guila heccanke ha joni mbeɗa yiɗma ɗum namnani holɗum eyyi onon kam tawe ko gandumi an kam kaw jibi tawe koko mofti ɗo ete jawɗi tan ɗi ɗumini tawa mi tinani holɗin jawɗi walla ponda toon komi addanani moon jawɗi min ko tottuɗon mi fof mami waɗan mon ngal teddugal kay aɗa andi kala ko pawɗon e juuɗam mami moon tottu ko laahi ɗon an ɗo ko galle ma kala ko mbaɗanɗa ɗo ne foti wonde holɗin jawɗi min ka eyyi ko morsinɗon ko ɗo kam ɗon komin morsinta kadi ko morsinɗon ko ɗo ko morso goddengo tan e o ndungu tan kaw ay min mi yiiɗa ni jaaha saabu ayno ɗo weeli ala wona ɗum kay ngoɗo dengo kay mandi wona tan ko ƴettuɗon tan oɗon mbaɗi ɗum ɗo e ɗum kam haɗanni ɗum ɗo ko fleraji min ayani mbeɗa roosa ɗum sukaɓe ngala ɗo haɗanni hitande kitangal yimɓe ƴettuno ko huuɗo mofti pour so ceeɗu ari ɗumen kono onon mbeɗa andi baali moon ɗi ko huuɗo hecco so ɗum ɗo burgon coloji en ayani burguel coli yew minen hay bortel ɓuuri famɗude min ngala e ɗe sakeji huuɗo noon ɗe ba e huuɗo noon ɗum ko ni galle o fewniraka gandumi tan min ka aɗa weeli eyyi koɗo huuɗo noon tawe wona haydara ni tan wadde onon jawdi mon ni mamin yaw addude morsi noon ɗo so ari ma tan ko ñaami taw wona fleraji amen ɗi kam ɗum ko fuloraji min de mbiyatnomi ko burgon colel ɗo ɗum no nande dengo nde kam baali gani daña kosam ha heewa machallah matawde wallahi minen dowrdi toon koɗo huuɗo kay wallay kaw an mahan ɗon ko kadi régaluji pour ayide woto ko yal oto ko yalto yo Allah waɗ jam amin ñallede mi sammina kaw men eyi wallay kaw o